to min gari min ɗaɓɓita ballinde lesdi Jamus lesdi on di mari sembe ha harkar andal ɓe ɗo mari ceede ɓe ɗo ɗaɓɓita on no himɓe ɓe wallata ngam min wari diga Nigeria minin himɓe Tetfon min waɗa meeting ɓe jami'i en Jamus min heɓa wallinde maɓɓe no min heɓata ɓikkoye amin musamman mallumen amin ɓe janginta ha jami'a ɓe ha polytechnics ɓe wara ɓe heɓa andal nafowal andal ngal ɓe hosata ɓe hora ha lesdi meɗen ha Nigeria ɓe walla amin minin ma min heɓa andal ngal yaɗoya. To hukuma hakkilanki jangoɓe e Nigeria andiraka Tetfon warki mon ɗo on giidi e fukaraɓe bojji ɗi nan ɗon iga fukaraɓe lesdi Nigeria ngam duuɓi goɗɗi e ɗum heɓayno ɓilla. Wato bojji ɓurna fu jotta haala ceede ɓe hokkino ɓe wara Jamus ɓe jangoya nden ceede man laati re'i he'ataɓe hakkilingo koye maɓɓe he'ataɓe bana ceede cuuɗima ha ɓe walata ko ɓe ñamoyta ɓe luttuɗum ngam man ɗo laati ɓe damuwa ayi bo ha lesdi ndi wata to jibama timmi an andi wala ko yaali goɗɗo be maɗa to ngam man ha nder ɓe wiya min waddi ɓe ha ɗo ɓe wara ɓe janga nden ɓe nasta damuwa ɓe nasta ɓillare to ɗon waɗi min gari min nanana ɓe min gari bo min nanani ɓe min faami ko ɓilla maɓɓe mawɗo amin bo wanni ɓe alkawal ɓilla maɓɓe ɗo kala je laati lallay ɓilla on je gonga fu o fistanan ɓe haaje maɓɓe kala ko sakli fu o sakliteɓe to jomirawo muñake. To gilla gaɗoton ka e lesdi Jamus tan garɗon ngam yiduki e fukaraɓe ko wodi lesɗe goɗɗe ma ɗe jahoton ngam daruki no fukaraɓe Nigeria gontiniri? To min jehi lesɗe ni wagare min jehi Malaysia min jehi America min jehi Ingila jonta ma ni min yehi Netherlands jotta bo to min ummi haɗo min yahan far leddi Faransa daga Faransa bo kadi min lora mi yaha Ingila fayin ngam ɓikkoy jangoɓe ha ton ɗuɓɓe masin. Nam to lattaki professeur Souleymane Ɓogoro neɓayi ko o wartuki mako ɗo wodi ko ɗum wayliti wodi ko ɗum wattiti e dow nonno kuuɗe ɗen gontirno nane ko waylide ni wagare ay ko warugo ɗo min wara min nanana ɓe min yaha ɓikkoy amin ha lesɗe yaasi min famana ɓe ko ɓilli nden min humtana ɓe haaje maɓɓe ɗo nane walano noon nane ko min wari min nani seni min hota noon min ɗon jooɗi amma joni ɓikkoye makaranta jangoɓe ha lesɗe yaasi ɓe min ɓillati ɓe ɓuri ujunere hato nden bo joni oɗo husiti hakkilo mako ha heɓango en haala andal musamman je kimiyya wato andal zamanu laata lallay ene ma ha Nigeria en ɗo ha yeeso na en ɗon ɓaawo. To noy bano janguɓe ɓen a taway to ɓe jangi ɗo e lesɗe nasara en to ɓe koti lesdi ba Nigeria ɓe keɓata nokkuje ɗe ɓe kuyra e ngala kare kuugal ɗen wodi laabi ɗi kocuɗon ngam sosai joni kanko professeur Ogoro o wurtini ceede musamman ɗe kuuɗe ceede ɗuɗɗe masin ngam mahugo pellel ha en heɓa ɓe sodugo kare kuuɗe je janginoɓe to ɓe wartini to Allah e jamilo muñake ɓe waran ɓe tawa kare kuuɗe ko ɓe huwirta ha ma ɓe ɗaɓɓita himɓe feere wara walla ɓe to Allah yiɗi.